Woodi. Eyi, hay sinno a daña ɗanngal, hay sinno a dañaani heen kopporeeje, ma dañ heen ganndal. Eyi, holko waɗi en wiide noon? Nde tawnoo so tawii a ummiima e nokku, a faye nokku, nokku mo ngummiɗaa o, won ko ɗaccuɗaa ɗoon, kono nokku mo paaɗaa o, won ko tawoytaa toon. Te ko ɗaccuɗaa e nokku, eyi, ko ɗaccuɗaa e nokku ma ko, ɗum aɗa anndi ɗum. Kono ko njogorɗaa tawoyde ko, a anndaa ɗum, gaa gaa tigi rigi a yettaaki. Kono so a yettiima tan, ma taw toon ka ɗaccaano nokku ma. Hankadi noon, kala mo araani e oɗon nokku, anndaa ko woni e nokku o, gaa gaa tigi rigi o jangtanaaka, kono aan ka jiiɗo ɗum jahran. Ɗum waɗi noon, alay sago a jiggiima ko hesɗi. A addii ɗum e nder nokku ma. Ɗum koye ganndal jeyaa, par ce que ko expérience woni ɗoon. Ɗum noon, so tawii en mbii jilliɗo leyɗeele 100, so a ummiima Sénégal, a fayi Côte d'Ivoire, ma taw Côte d'Ivoire ko alaa Sénégal. So a ummiima Côte d'Ivoire, a fayi France, ma taw tigi rigi France ko alaa Côte d'Ivoire. So a ummiima France, a fayi États-Unis, ma taw États-Unis ko alaa France. Alaa France, ah. Ɗum yahata noon haa hakkille ma uddito. Ngonta yuli yulfiti. Ngonta yuli yulfiti. Wilfiti, wilfiti, woni holɗum? Yo, ene moƴƴi, kala ko neɗɗo haali, a anndaa ko firti, namdoɗaa. Yuli yulfiti woni jannguɗo pinɗo. Jannguɗo pinɗo, yuli yulfiti. On woni yuli yulfiti. Yulde nde woni jaŋde nde, yulfitde nde woni pinal ngal. Pinal ngal. Ɗum so renndi, eyi, ɗum so renndi woni yuli yulfiti. Sabu ɗum woodi ko yuli yulfiti, yulfiti yulaani, yulaani yulfitaani, yuli yulfitaani. Yuli yulfiti woni jannguɗo pinɗo. Pinɗo, e. Yuli yulfiti woni jannguɗo pinɗo. Yuli yulfitaani woni jannguɗo taw finaani. Yulfiti yulaani woni pinɗo taw janngaani. Yuli yulfitaani woni mo janngaani finaani. Min de ɗiɗo jooni, e ma puɗɗiimi nande ɗum. E jaŋde noon, alay sago yaada e pinal. Ah, normalement. Ene heewi jannguɓe kono yaadaani e pinal. Holko woni pinal? Wonaa haalde ene fera kinal woni jogaade pinal. Holko woni pinal noon d'abord? Pinal, taw ko avis am min, a namndi ɗum. Eyi. Min, ko woni pinal? Pour min, jannguɗo fof ko pinɗo. Aha, wonaa jannguɗo fof woni pinɗo. Won ma yi pinɗo taw janngaani, kono ma yi jannguɗo taw finaani. Ça veut dire pinɗo woni gannduɗo, gannduɗo ko aduna o yahata rek. Eyo, ayi, holko woni pinal? Pinal woni on mo nganndanɗaa hoore ma, o jaɓaani moɗeede e pine janane, o jaɓaani moɗeede e ɗemɗe janane. So koote koote waɗi, aɗa anndi ɓakke ceenal koote e doorumaaji ɗi o hoota e ƴiye. Kanko noon o hoota e nehaande makko yummaare, o hoota e nehaande makko maamaare. Pinal wonaa tan wonde ɓiɗɗo pulo aɗa lagga ɗemngal nini walla aɗa haala, walla aɗa lagga aarebeere aɗa haala, sikke wonde ko on woni pinɗo, ko on woni paamɗo o. Kala neɗɗo jaɓɗo ummaade e culture mum, fewde tigi rigi e pine goɗɗe, on wonaa pinɗo, ko ɗaaniiɗo ɗon, jaŋde makko waawi fodde fof. Kanko anndaa ɗemngal makko, o anndaa culture makko. O jaɓaani jaggude, wonaa waasde anndude nde. Aɗa anndi neɗɗo ne annda falkiso. Falkiso, e. Aɗa ngoni falkisaade, wonaa? Falkisaade woni négligeade dal. Neɗɗo ne annda falkiso. Neɗɗo ne waasa anndude tawa falkisaaki, daroo ngam yiɗde anndude. Anndude. Woni ɗoon woni mawnikinaade waɗde? Wonaa ɗoon woni mawnikinaade? Alaa. Neɗɗo ne waasa anndude, waasa falsikinaade, daroo pour yiɗde anndude. Ɗum woni yiɗde nehaande mum yummaare walla nehaande mum baabaare walla nehaande mum maamaare. Woni yiɗde hoore mum e wattorde hoore mum. So a nanii neɗɗo wiyaama wonde yiɗ hoore ma. Yiɗde hoore ma, e. So a nanii neɗɗo wiyaama wonde ittan hoore ma geɗal. So a nanii neɗɗo wiyaama wonde teddin hoore ma. Ayi, hoore ma on mo nanata o. Wonaa koyal ma mawngal ngal tan. Eyi, so tawi ko puuyɗo tan, aɗa anndi puuyɗo, aɗa anndi puuyɗo sikka rende galle ko fiyde joganal. Wonaa e oɗon fannu. Wonaa aan, wonaa aan e oɗon fannu hoore ma, alaa. Sa nani hoore ma woni ɓadiiɗo ma, takiiɗo ma, mo ndennduɗaa asko asli, fina tawa, donaaɗi, goowaaɗi e coñce, on woni hoore ma. Woni hoore ma, eyi. Sabu ɗum, so neɗɗo waɗi ni feɗeendu mum, wi min mi wondaaka hay gooto. Ɗiɗo ko kañum en ndenndi mbiya hay gooto wondaaka ma. Eyi. Noon ni, noon yimɓe mbiyata sah. Te fittaandu hulata yeewete. Ɗum noon, kala ko teeli wajjikino, te kala ko wajjikini weeɓa sonngude. No waɗi. Wajjikinaade woni heedde bannge. Ɗon ɓe mbi kala ko teeli wajjikino. Kala ko wajjikini weeɓa sonngude. Eyi, weeɓa sonngude. Weeɓa sonngude. Ɗum ko geɗal. Jooni noon, on mo nganndanɗaa hoore ma hannde, jibinaama, naannaama e tuubakiri, walla naannaama e aarabeere. Ene jannga tuubakiri, walla ene jannga aarabeere. No woodi. Hankanti noon, o waawa tuubakiri ni, o sikka wonde ko tuubakiri woni ɗemngal dimal, ngal nganndanɗaa hoore ma ponngal haaleede, ponngal tigi rigi haa jooni sinkeede, e ŋarɗineede, e yonneede, haa o ƴetta ɗemngal makko ngal, o yoola ɗum, o moɗa ɗum, ngam ngal ɗon ɗemngal kesal ngal o jannginaa. Pour o jannginaaka ɗemngal ngal, yo waaw ɗemngal ngal, o yejjita ɗemngal makko. O jannginiraa ɗemngal ngal ko haa o waawa yaɓde e kesam hese maagu e nder ndi ɗo duniyaaru. O fina noon, o findina ɓeen ɓe nganndanɗaa hoore makko ɗaaninooɓe, wonnooɓe e ngoor leñol ngol o wonnoo. Sabu ɗum o ɗaɓɓitta ko ganndal, ɗaɓɓitde ganndal noon wota tage yolde tigi rigi haa jooni ganndal ma. Ɗum woni noon, yoolooɓe ɗum ɓe woni hol ɓeen? Sabu ɗum njiya neɗɗo yaha haa to université Cheikh Anta Diop, walla njiya neɗɗo e nder ɗum o jannga aarabeere e nder oɗon tuma, hankanti kanko fof o wonti tuubakiri walla o wonti aarabeere. A noddaama ɗo tan mbiya naam. Huunde fof mbiya machallah. Wallahi. Ɗum ɗoon ko goonga ko ɗemngal. Ko goonga kadi ko ɗemngal pattamlamal. Kono noon ɗemngal ma, ɗemngal ma niiniwal ngal muynuɗaa ngal, yo jarane daraade e daraade e sirŋinaade, ngam jalɗinde ɗum e haalde ɗum e oon mo nganndanɗaa hoore ma, so tawii o woni ko e nder ɗemngal ngal, so yii aɗa haala ngal, o ƴeewa hoccude e ko kaalata ko, mbele o faarnoroo kanko ne aussi ɗemngal makko ngal. Sabu ɗum emi haalane, ay sukaaɓe, suka fof mo njiiɗaa, ene nehe e fannuuji ɗiɗi, théorie e pratique. Woni ko yiyata ko e ko hollate ko. Ko hollate ko, eyo. Ƴeewata aan jinnaaɗo o, walla onon jinnaaɓe ɓe, so ngoni e nder galle, kala ko ɓurɗon waawde jangtaade e nder galle o, ɓiɗɗo o so ari ko heen o mawnata. Ko heen o mawnata, eyo. Parce que yimɓe mbaɗata ko ɗum tan, kanko o sikkata ko ɗum moƴƴi. So boni e so moƴƴi. So mawni noon ko heen woni, heen woni no mahoto. Caam Samba, mi salminiima, mi juurimaama. Ramata o wiima Jama Noir. Ramata wiima, Rama wiima Jama Noir. Alaa, mi salminiima no feewi. Ramata Miñam walla? Jaatara, no wayi taw ko Ramata Miñam. Jaatara aussi, mi salminiima, mi juurimaama. Wonaa Daychou de. Ah, wonaa Daychou. Eyo. Wonaa Daychou. Mi salminiima, mi weltiima. Bon, koye oɗon fannu kaalatmi. Hannde noon mboɗo yiya, mi hula. Holko tagi wiide mboɗo yiya, mi hula? Hannde a yiyat suka wona Fuuta Kumbo yummen, walla nokkuuji men ɗi fulfulde haalate. Njiya nokkuuji ɗi fulfulde haalate. Joomum wona heen jannga, jannga. Tawa noon koltungu ɓoornotonoo ngol ko koltungu fini tawi ngu. Eyi, no woodi. Watta ko wutte timmuɗo, waɗa misooro, waɗa wudere timmunde e nder oɗon tuma, waɗa kotone, kotone ɗe nganndanɗaa hoore makko, kotone nodduɗe pulaagu woni kotone kaaƴaaɗe mbiyata noon nde e nder oɗon tuma. Sacco, mooro moori mum taw ko moori nodduɗo fulfulde. Eywa, joomum ene jannga, ene jannga, hay huunde bonnanaani ɗum. E fina tawa mum woni culture mum. Joomum yaha haa hankanti waɗa décroché baccalauréat. Ummiima e nder nokku mum, nana ara Jali Diop walla nana ara Saint-Louis, waɗane journée d'intégration. Journée d'intégration woni ko o mona iwa. O mona iwa e fina tawa makko. Eɗen njaɓɓoroomo tigi rigi fina tawa goɗɗo. No woodi. Mi faamaani, mbiɗa DJ du sellaani, aan hay sino ko 5 heures du matin, a sewat. Man, wanda ko yiɗi haala ko, a sawtat, a sawtat, a sawtat ni David, hay sino ko 5 heures du matin, a sawtat. Salam mon frère, goonga ko, goonga woni. Aha, goonga wirtata ko noppi. Jooni noon o waɗane journée d'intégration. O ara o totte wureyel, wureyel ngel ne waɗi karwatel e nder oɗon to. O totte tuuba jean o ɓorno. Hankanti wiye wonde gude ɗe o ɓornotono ɗe, walla wutteeji ɗi o waɗatno ɗi, walla misoraaji ɗi o waɗatno ɗi, ɗin ko toon kaaɗi, natti yettaade ga, hankanti nguurɗa ko nguurndam tuubakiri. Tuubakiri, wallahi. Joomum wiya noon ko ɗum woni nguurndam mbelɗam. Kaa ɗo haala ka njannomi ka woni haala welka. Yo mi yejjit kay hankandi ko muynunoomi e enndu neenam ko, ko nanannoomi jinnaaɓe am ene kaala ko, mi watta waɗde jippi on, so tawii kaalisam walla mi samraama huunde, so tawii goɗɗo ƴuraaki hoccini mi, mi waawaa hoccude, so mi hoccii mi weejat. Hankanti joomum waɗa paccal mum e nder oɗon tuma, ene yalta, ene yaha, ene waɗa coquette mum, ene ƴeɓa, sikka wonde ko ɗum woni nguurndam mbelɗam. Mi woodi ke. So tawii ene haalda e ma, haala ɗo wiyata ma ko non, parce que c'est que, si c'est que, voilà, hein, en fait, alors, n'importe quoi. N'importe quoi kay. C'est ça. Koy oɗon domaine joomum yarata. Hankanti yaha haa woosa ɗum. Yaha haa woosa ɗum. Wallahi. Yaha, joomum yaha, o way koye direct min ngoni kay. Joomum yaha haa woosa ka ɗon haala. Ɗum waɗi hannde génération mo njiiɗa ɗum, jannguɗo école, e mo janngaani école fof, ɓe mbaawaa haalde fulfulde nde taw ɓe nannaani heen kelmeedi, taw ɓe nannaani kelmeedi tuubakiri. Wallahi, ɗum kay, ko fof mbe sikki partout. Taw ɓe nannaani heen kelmeedi tuubakiri. Walla taw ɓe nannaani heen aarabeere. Ɗum a waawaa ɗum dañde. A waawaa ɗum dañde moom. On tuubaago. On tuubaago. Omo na jannga jaŋde makko. Omo golloo gollorgal makko. Omo jaggi ko makko. Ar mi war ma, o anndaa ne wiyetee e ɗemngal ma. Saha o jangtoo ɗum, ɗoon ɗo janngata walla ɗo jannginte ɓiɓɓe makko. Te ma mi haalane geɗel gootel. Ɗemngal so janngaaka, jangtaaka, jenngat. So janngaaka, jangtaaka, jenngat. Ɗemngal so janngaaka, jangtaaka, jenngat. Janngaaka, jangtaaka, jenngat. Ɗemngal so janngaaka, jangtaaka, jenngat. Jenngat. Jenngat woni holɗum? Jenngat moom, ɓe nana jenngat. Mais aan to kaalduɗaa ɗum ɗo, ɓe nana goɗɗum. Eyi, so a nanii jenngat, ko jenngat mo nanata o, ko oon woni ɗoon. Sabu ɗum, eɗen nganndi fulfulde walla helmere walla konngol gootol pulaar ene heewi wiyde. Konngol mawɗo jenngat kono waalata ladde. Waalata ladde. Jenngude noon woni hiirde. Hiirde. Ɗum noon wonde so tawii ɗemɗe fof ngartii, ɗemngal ma heetii caggal, firti wonde ka daɗaama. Ka daɗaama dey kam. Kadi ɗemɗe hannde mbaadi ko ne mbarokon, mbaadi e nder dunndu ni. Kala ɓurngel gonngel ngel semmbe toɗɗoto. Ayno kullol mbaadi e nder ladde ni. Kala heen ɓurngel gonngel ngel wuurata ko e dow mum. Ko noon ɗemɗe mbaadi. Ɗemɗe hannde mbaadi ko ne liɗɗi mbaadi e nder ndiyam ni. Kala ɓurngel heen gonngel ngel semmbe toɗɗoto. Waɗde noon, ɗemɗe ɗe eɗe keewi, kono doole majje potaani. So tawii noon won ɗemɗe ɓurɗe mo doole, aan aɗa anndi ɗee ɗoo ɗemɗe ɓur ma doole, aɗa yiɗi haɓtanaade o ɗee ɗoon doole, keɓa mbele aɗa heɓa doole ma oole, mbele aɗa waawa rokkeede hurum, ɗemngal ma ngal waawa heɓde hurum e nder ɗemɗe goɗɗe keddiiɗe ɗe. Alay sago aan njaɓa jaŋtaade ɗemngal ma niiniwal ngal, mbaasa jaɓde moɗeede e ɗemɗe janane, cemmbinaa ko maa ko, mbele goɗɗo so tawii yiima ene ƴeewa waɗde feere nana ko nanɗa ko, mbele oɗon nanndira. Oɗon nanndira, ee. Kono so tawii on nanndirta, aan a ƴeewi nande ko nanata ko, a jaŋtiima ɗum tan, firti wonde ka ɓurnii ko makko ko e ko dow maa ko. E dow maa ko, ee. Ɗoon mbiimi so tawii neɗɗo jaggaani ngal mum, jagga ngal janangal, so a jaggii ngal janangal, ngal maa ngal aɗa yaɓɓini ene fito, njaha haa e ngal janangal, ma rutta jaaka e maggal, njetiroɗaa ngal ma tawa maayi sanni ngal ko ɗemngal. Moni kala yo wurtin ɗemngal mum. No woodi mum. En selli. Ɗum ko geɗal. Sohna Ramata, min calminiima e binndol ngol. Eyi, min mbeltiima. Hay sino so tawii mbinndino o, hay so tawii mbinndino o ene manki regaade. Faamaama ɗo. O winndiri ɗum hol noon? Wona MBI? Wadde ɗo, o to ko demngal. Ella o alaa heen. Ɗum ko geɗal. Geɗal gonngal keddingal ngal. Yonta hannde o, yo ɓe tinno. Yonta hannde o, yo ɓe njaggondir. Yonta hannde o. Mo on e yaha. Yonta hannde o, yo ɓe njaggondir. Billahi. Yonta hannde o, yo ɓe mbaddu juuɗe e faandu. Nde tawnoo ko dental pooli njeyi yiidaango, te kala ko yiyanaa ko hulantaake, kala ko reddi hule herse ittene geɗal. Ay ɓowɗi, ko ma ndenndi ene ndilanana harkillaaji. Wallahi. Ay buubi, ko ma ndenndi ne mbilla. Buubi ñaaki, ko ma ndenndi ne kula. Sen nganndi noon ɗee ɗoo kulle fof, ene nganndi wonde ko ma ndenndi. Ƴeew, mi hokkuma sifa. E nder maayo, ene jogii toon liɗɗi. Liɗɗi ɗi, aɗa anndi no ɗi mbiyetee? Ɗi mbiyetee ko mbettooje. Mbettooje, ee. Wonaa woni ko, ƴeew, ɗiɗo liɗɗi. Jooni to, ko wonaa mbettooje en famɗi, noon defirtee. A baccata ɗum, o ittata haydara. Mbettooje. Eyi, ko ɗeen liɗɗi mbettooje ɗi. Eɗi nganndi so ɗi ndenndaani, so ɗi cerindiima tan, ɗi ñaamete. Ɗi ñaamete, eyi. Ɗum tagi noon, kanji fof ɗi ndenndat, ɗi njaada laawol gootol. So tawii eɗi njaha, so ɗi ƴettii laawol, eɗi njaha, kala liingu mo ɗi potti, heewi ko selande ɗi laawol, nde tawnoo eɗi keewi, ɗi ngardata koye muuma, te kala ko soynii ɗi, selat. Eɗi nganndi so ɗi cerindiima tan, kala ko serindii heen sonnge. Haadi noon, ɗee ɗoo kulle mbaawi renndude. Enen ko haɗi en renndude? Wallahi. Aɗa anndi holto ndennduɗen? Ndennduɗen ko dental ɗemɗe. Welelele, welelele, yiitata goonga, kono en ndenndaani ɗo bannge ɓerɗe. Ɓerɗe. E renndude terɗe. E renndude pele. E renndude tigi rigi haa jooni ɗemɗe, wonaa dental. Ɗemɗe. Dental ko ɗo bannge ɓerɗe. Ɓerɗe. Kala ko fuɗi e ɓernde noon heewi feeñde ko e yeeso. Yeeso. Jooni noon, mi rokkuma yeru, mi wiyata exemple, hannde mi yiɗa haalde français. Mi rokkuma yeru. Exemple woni yeru. Mi rokkuma yeru. E yiɗde sifanaade ma tan, mankude en renndude. Laylay renndo ngo. Aɗa anndi ko woni laylay renndo? Laylay ko lay. Laylay renndo woni réseaux sociaux. Réseaux sociaux ji, no woodi. Laylay renndo ngo. Réseaux sociaux. Ɗum woni laylay renndo. Njagga ɗum hannde e kala keɗiiɗo no waawi naftoraade ngol ɗo konngol. Laylay renndo oɗo mo ngonɗen e dow mum. Ko enen ɓuri mankude heen, walla ko enen ɓuri famɗude heen naftorgal. Billahi, no woodi moom. Kono so ƴeewaama, ellee ko enen ɓuri heewde heen naftorgal. Ko naatata heen. Ko naatata heen. Est-ce que wonaa enen ɓuri, so ni ɓuri heewde kay? Jooni noon, mbele en nefat ko men ko, naftoroɗen ko jananum ko? Mbare? Mbele en nefat ko men ko, naftoroɗen ko jananum ko? Ɗum ɗon ko naamndal. Walla mbele jiyanɗe ɗe njiidirten e nder koye men ɗe, wonaa ɗo bannge ɓerɗe laaɓɗe to, ko ɗo ɓerɗe tuftuɗe to. Ko ɗum waɗi noon, ko mi yiɗaa ndañaa, mi yiɗaa ngonaa, njiɗmi ko mbonaa. Njiɗmi ko mbonaa. Addan ma so tawii mi fotte ayaawo ma e nder oɗo TikTok mo ngonɗen. Mi wiya, "Ah, ɗum ko golle puuyɗe." Mi fottoya e ayaawo Marichou, mi waɗa heen, mi toɓɓa heen fiɗino e nder o tuma, mi ɗaccana ɗum ɓernde. Mi ɗaccana ɗum binndol. Mi ɗaccana ɗum ɓataake e nder on tuma, ngam yiɗde semmbinde ɗum e ko waɗata e dow majjum ko. Jooni noon, cikka wonde noon ko mbaɗɗa ko ene feewi. Alaa. Ene feewi. Ko hoore ma ƴettiɗa, ko hoore ma pamɗiɗɗa, ko hoore ma mbonnuɗa. Ko ɗum woni caɗeele men ɗe ngorɗen, parce que en njaɓaani laaɓondirde ɓerɗe e ko ngonɗen e dow majjum ko. Ɗum ko geɗal. So tawii en njaɓii laaɓondirde ɓerɗe, hannde aan a waɗata vidéo, vidéo ma waɗa ɗo fodde yontere haa yaade e naange, a dañata hay yimɓe 100 rokkuɓe ma ɓerɗe mumen. Billahi ne woodi. A on tooñii de, mais Haydara Lah bonata Samba, Samba Bousso. Mi ɓattintaake. A wona bettooje, ko anndoode. A ko anndoode njiɗa, ok. A faami? Ɗum ko geɗal. Jooni, par exemple, woni yeru. Sa naati toon to senngo YouTube. Ɓe nganndanɗaa hoore ma hannde ko jogiiɓe toon abonnéji keewɗi ɗi fof. Abonné. Ngona fulɓe. Enen Fulɓe hannde, aɗa anndi ko enen Fulɓe to gaane Sénégal. Hannde ɓe mbiyata wonde ko ɓurɓe heewde abonné ji ɗo bannge Fulɓe ko Piindi TV. Tawata toon taw ko toon to YouTube. Te Piindi TV dañaani to hay 300 000 abonné. Waly Seck en tan ɓe njaare 1 million d'abonnés. E ko nanndi heen. Hey, jooni noon, enen ne. Enen ne. Holno potɗen waawde waɗde haa mbaɗen relever le défi ko français wiyata ko, haa mbaawen yettaade ɗo njiɗɗen yettaade ɗo? Ɗo njiɗɗen yettaade ɗo, eey. Kadi enen tan mbaawi wallude heen koye meɗen. Ɗum ko geɗal, mboɗo anndi batterie mo nana déchargé ni. Kono noon, alaa e sago ndaroɗen, ndaroɗen, cirminoɗen, mbaɗden juuɗe e faandu, mbaawen yoltude hujjaaji men. Sabu so a ƴeewi hannde buubaaji dukkannooɗi, mbaɗa oolel e nder yolde fof njeebaama pusi. Buubaaji dukkannooɗi, mbaɗa oolel e nder yolde fof njeebaama pusi. Cosaan men fof ko battaaɗo ndiyam haa selbi. Eey, eey. Kala mo njiiɗaa ne haɓɓi lefol Baaba Jala. Kala mo njiiɗaa ene haɓɓi lefol Baaba Jala. Te Baaba Jala en njeya. Ah, ko kaɓen ko? Demba Jala o mo njiiɗaa. En njeya ɗum. Ɗum jeyaa ko Mali. Bamaronkooɓe njeyi ɗum. Hay min cikkano ko enen njeyi ɗum ni. Enen en ngacci ko njeyɗen. Njeyɗen ko gaaɓɗi. Njeyɗen ko kotone kaajaaɗe. Njeyɗen ko cacci. Njeyɗen ko woko moɓel. A faami? Njeyɗen, njeyɗen, njeyɗen. Gooto fof ene jogii ko jeyi. Ñeeñaagu sinka neɗɗo o, o yooɗa. O yiyee joom sacco, cacci jooɗɗi. Cacci. Jooni ko ɗum ɗon, koye mariage uji tan njiyata ɗum? Nan ɗon tan. Hay ɗum ne heddi, hay ɗum ni alaa ko heddi heen, par ce que so a ƴeewi ko joomum waɗi ko, so a itti heen pulaagu ngu, feccere heen koko jigga. En naattondir cosaanuuji ɗi. En naattondir. En njaha haa ndonkuɗen anndude ko njeyɗen ko, naattondir. Ko njeyɗen ko. Amin, amin. Kaw Amadou, a weltanaama no feewi. Voilà, ko hono ɗum ɗon tan njiɗnoomi njewten seeɗa. Alhamdulillah, mi dañi fartaŋŋe waawde naatde e nder directement mo mbaɗɗa pour yiɗde kadi aussi haaltidde e banndiraaɓe gonwole e golwole, ne sona ko no winndata sifori. So tawi ko tata oɗon njarlo, oɗon njaafo, nde tawnoo kaaloowo ne miijo, jombata o fuujo, keɗiiɗo nata kaalɗo tawi welaani keɗiiɗo. So tawi ko wiɓɓe en nganndon ko geno gooto mo senaare woodani, mbaɗo ene wela, ene welda, ene welira, te watta so wonaa ɓural. Yo Allah rokku en waawde daranaade, waawde dadanaade, waawde tigi rigi haa jooni yoltude hujjaaji leñol ngol. Kadi onon rewɓe ɓe tinnoɗon no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Mbason jaɓde moɗeede e pine janane, mbason jaɓde moɗeede e ɗemɗe janane. Neɗɗo ne waawi yodde e pulaagu. Neɗɗo ne waawi yodde tawa ne haala pulaar. Neɗɗo ene waawi yodde tawa ne faarnori tigi rigi fina tawa mum. Fina tawa mum, e. Kono woto cikken wonde neɗɗo yoɗata tan koko kene faarnori fina tawa janano. Mballen naalankooɓe men, mballen ngenndiyankooɓe men, mballen haaliyankooɓe men, nde tawnoo ko ɓe ngoni lampaaji leñol. Leñol ko ma jogo sagataaɓe yarlitiiɓe, alɗuɓe, wakkiliiɓe e jannguɓe sirŋiniiɓe ngol wasa wonde yewitiiɓe. Jowitiiɓe jeya debbo mum, jeya ɓiyum, jeya hoore mum. Nde tawnoo so a yowitiima tan, alaa konngol. Te mo alaa konngol, alaa ko jogii. Alaa ko jogii. Weltiima, mi weltiima. Mi weltiima, min weltiima, a jaaraama. Ngol ɗo saɗa waɗa direct noon, ƴeew wutte jettiiɗo. Mbaɗa, nde tawnoo ko aduna Allah o yiyat ma. So Allah jaɓi, inchallah, pas de problème. A jaaraama, mi weltiima no feewi. Merci. On njaaraama, yo Allah waɗan en moƴƴere. Mi salmini yeeɓiyankooɓe kamɓe fof kuuɓal. Kala heen mo limtaani innde mum, yo faam kañum kadi mi limti. Nde tawnoo mo limti yiɗɓe feññina añɓe, seeɗa ko yiɗɓe meɓe ngoni ɗo. On njaaraama no feewi. Merci. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe heɗiiɓe renndaɓe nguurndam, banndiraaɓe fulɓe, mi weltiniima.